bisimilla mon e ayawo fulful ndendori tv ko abbas malal abbas ko mo ngotaadu ibrahima kan katanti leñol on jaraama bandiraaɓe tedduɓe laaroɓe tuddude yiir yirnde internet gomu ngota ko arti waddude mon yewtere holno hewno wadde o wata yewtere nde ko ibrahima oumar kan kasanti leñol mo agnam yeroyaɓe o karallagal ko abbas malal abbas hande noon woni koɗo men ko maymuna cuun walla mo won hen gandiri huule cuun jaaɗoto cuuɗi men agnam siwol ko adi foof huule cuun jaam ñalli calmina bandiraɓe ñalle jaam katante leñol no mbaɗɗa mi salmini bandiraɓe foof inde mumen e jettoɗe mumen a salmini bandiraɓe foof bandiraɓe foof calmitimama e inde leñol ngol huule cuun siki ala ka goto e daraniɓe leñol ngol guilata cuuɗi meɗen Fouta ha yetti Dakarou a jeeyama e pelle kewɗe a jeeyama e dente kewɗe tawi ko ɓamtade leñol ngol hani e dente dawrugol e tongol sa wiyama tan hande holko mbawɗa tongande en ɓamtare pulaar e nder falde Dakarou tengtiɗo gonɗa ɗo holko mbawɗa jabade eyyi caggal yettude Allah no mbimami ni eɗen jetta bandiraɓe men ha pulaar en no mbiɗani tigui e nder pulaar e nder leñol ngol wonko golla hen won kadi ko yiiɗi yo ɓeyde hen fuɗɗama yiiɗa hen ko ɓeyda botte ɓeydare faade e nder leñol ngol won noon ko fuɗɗi kono won kadi ko heddi ɗum noon eɗen ñaago gueno no wallir en waaɓe no moɗon ha balla en haɗo jiiɗen yettade ɗo jettoɗen hen won noon ko fuɗɗi kono won kadi ko heddi e nder gonka fulɓe e nder daranadema dente ɓamtare pulaar ha eɓɓoji mahde duuɗe jangguingol e nder falde Dakarou ko wayno jogade juɓɓudi jangde e fodde daawe e nder falde Dakarou hol darde ma hen an eyyi no mbiɗa ni wonde nde to gonnomi to hanki duuɗal ene ɗo galle ɗo duuɗal ngal ko an innira ɗum an katantelimo duuɗal ngal ngal janggui woni janguɓe hen ha hande ne jiiya bindi ene wonko mbaddata e nder koye mumen ne jencina wonde faade leñol ngol hande o noon min egguito min gonno to nde wonno ko ndiyam ɗam riddi min toon min paayi to wiyete palaja haay ɗum woni ko mbiyanmi wonko fuɗɗi wonko heddi so tawi ko sagoji amen noon min daña waaɓe no moon no balliri min kadi ha duɗɗe ha ɓuuri ɗon kadi saabu won hesɓe gaari toon ɓe ganduɗa heɗene wawi wonko heddino ɗumen e pinal faade toon ɗum ɓen kadi jokkodirama kadi kolli ko ene jiiɗi to saabu ko leegal kesal kadi ko bandiramen ɓe ɓuuri toon hewde noon so dañama noɓe ballira ha noɓe udditiri toon duuɗe won hen ɓe gala toon duuɗe ha noɓe ɓeydude ɗum ene ɓeyde leñol ngol beele onon on jangguinata pulaar tan walla wonko dillan toon ko faate leñol ngol ko abbiti to banggue pinal to banggue dawrugol tawa leñol ngol ene yiito hen hoore muɗum eyyi min leñol ngol emin ko adi foof ko jangde kam ha neɗɗo wiiya hoore mum gueɗal ɗimmal ngal e nder gonka gartam fodde wonde no fulɓe ɓeydori hen emin kaaɓe hen gueɗal tataɓal ngal no mbiɗani tigui e nder ɗemgal ngal emin liggo hen ko yencini ɓesguji amen ɗum koko herti tan ko faade ɗemgal fulɓe nde wonno ko won hoddaɓe ne gonda kono gowari ndi kam batte banggal fulɓe ngal ɗum kam emin jiiɗi ko ɓeydi ɗum kono emin hen kam batte jencudi batte dental wonde holno min pirtirta walla holno min ɓeydorto ɗum emin hen tigui tigui pelle nan to ko hal pularen men so woodi koko waɗi ko jaam e jaamalum fo ene denta hen kadi ene jiiya hen koye mumen e nder ko renda ko fodde wonde e laamuji ɗi kadi hal pularen ene denta hen kadi ene jiiya hen koye mum ɗum noon woni ko mbimami ko ayma ɗi rutto kadi eno mbimami ni wonko waɗi wonko heddi ene jorta noon dariɓe no daroɗon ni so tawi ene jokki tan
ko jidden pular ko mawo gondon ko e falnde der Dakar no kudu ganduda yimbe hewbe hande en ngoya won bibbe lenyol gol njoli hen be hen hande jabbi jabbe hoddibe be hen hande yetti demde won e leji debi yijide pulagu ngu amin jima hande ada wadi wutti baka ada ganduda ada moji disa ada wadi ganda dobbe tawi ko kangi hono wayanno hankini ada tupi mi anda ko pasil wala so wotru wiete e holko wadi an wondem e der falnde Dakar nyengaki mbadi ma hankini bele ko subgo ma tan wala en jogi ko dum jidi wiite e der sumgam sumgam mi yani ko buri ko gonmi ko ko dum hadi mi majjude e der ko heddi fof min e jidam ko jettude wadde mi watta e ko gonmi ko kono wana e der ittude ko gonmi ko bodo majja hen sabu ko gonmi ko hersinaaki jelo golam gal hersinaaki ko dum tagi kala dum gonmi ko e maggal gonmi kadi mi ala hen nim sabu mi heewi hen yibbe be ganduda ni wana demgal kalan mi gal kalata kono non ko da gandi bodiidi horama dow dum jinni non ko lenyo lam sabu wonti nedda awaawa bamtaade gaga awaawa wadde jelo gal ma awaawa bamtaade gaga awaawa wadde final ma en jokkondira non haa ko non ko buri ko tentude kam gowaari ndi kam ko e der gon ka fulbe tibi tibi ko dum keewi farnoraade kadi to ndeddu fu ko dum jaltinani hoora e der batuji laamuji di jehanmi di sabu tagal yettude Allah won hen do jahaten won hen do jokkondirden kono min kala hen do joodi be der hooram ko der ko demgal fulbe kalan kar semen do haala dimi ko yo haala demgal fulbe dum boda andira dum e der fannuji fof haala demgal fulbe de mel ko yidde ma tan haalde wala nanata dem do godde de e ko mawdum boda nana hen ko heew kono ko dum gonmi taade ko dum gonmi non ko dum kalan neddo wawi bamtaade e ko ko woni kadi baadana ma dum kadi beydi e ñojjuden hen sabu alay sago ballondirene bele darnde darane nde tinti ton to falde Dakar ko nokuji ganda nokuji danyirdi ko nokuji hande gure tapamaaji jida hono no hanke anyam siwul wala anyam yoryaabe wala dendori ni bele ko darida ko en wadi hen ngartam jobdindi kebata wala ko yarlitaare fen en jobdi Allah hen kono ko yarlitaare tigi tigi nani hen no bi maami ni yarlitaare nani hen fodde wonde demgal gedal gongal ngal ko bodo farno rodo kadi mi nuskani hen e der neddo fo mo waami haldude walla mo jofndirmi ko e der dum jidatan e der jalo galam gal badan ngal e nyaatu galam gal badan ngal faade demgal fulbe ngal ko hen kewda yidde mi na nangude mi hen mi wakla bele ko an tan fini suppiti e der en damma darani ngal do golal walla ene wodi ko wayni minni en mawne en jinnabe ma walla ni bibbe ma hande daribe demgal ngal taw so tawi kalama ene fota won andobe e ko mawdum yettirde Allah sabu wonde neddo goto wawa ko wawi ko fof dum ko mawdum boda hen kon non won kadi be dendum hen woni sehilabe ni tagi dum wadi dumen nadde hen no bimaami ni e miniraabe e mawniraabe e kawiraabe no ko mawdum alhamdulillah so tawi lenyol fof wayi non tan waska ko jidden pular ko e fulbe ko yetto mela dañani e der darne ma nde caɗel ko abbitito dewgal ma ala ko mawdu mere jettirde ma yerni ala hen caɗel hay caɗel goto mi ala e batte ɗum ko mbimami ko ne hokkini ha heewi e dow ɗum ko ɗum waɗi ala hen caɗel kadi somi fellitino dañde hen caɗele min caɗel am ɓoyata hen saabu kala ko neɗɗo wawi haddemi e ɗemgal pular walla e fulfulde mi accat ɗum mi jagga ko gonmi ko eko jinmi ko so joomi so neɗɗo yiɗi haddema darade a jaɓata haɗe darade a darot tan eyi ñanke mbaɗa gorko ma o ko fodde no yiɗirima tan woppi nderɗa walla kanko mo faami ko dara ko eyi kanko mo faami ko dara ko a jinggani wala faami ko dara ko faami ko dara ko maymuna cuuno walla huule cuuno huuli erago jogiɗa hande faade e leñol ngol tenti e rewɓe eyyi mbeɗa ero bandiraɓe rewɓe no ɓeydi dararade e timminde piine mabɓe ɓuuri fo tentude neɗɗo hadama wiide aɗa wona ko gonɗa ko yahata aɗa woppi wonde won aadaji sinno ko sagam bandiraɓe men ɓe ɓe gacca foppade noɓe gojirta ni sinno ko sagam toɓe gooni fof ɓe jaltina aadaji mabɓe sabu aada pular ala hen fof ko hersini ala ko metti hen ɗum noon ɗum mboɗo waajo hen yimɓe kala ko jiggiɗa eko wona eko jeyɗa so ɓooyi yalta ɗum noon
lañol fulbe alhamdulillah rabbil alamin ko kanyum heewi ñemtineer sax mi rokki yeeru hande kala jiddo ñaantaade koy lañol fulbe jettu dum non hay hunde ala ko jiggo den fo ene fari bangangal men jinna men ne pew jami bandira men gendi yan ko kadi ne dari tentinde dum hulay ciunu gurda ko e der leedi senegal e der sahaaji jawtudi min nani dillere monde wadi e der leedi senegal goto e sardiyan koobe leedi senegal ko wite ko député assemblée nationale Samba Djuli Thiam dari ton wi wonde demde nogasi joyi e gurde e der leedi senegal sappo e jeena e keptinaade de fof so tawi leñol ngol ne yidi bamtaade leedi ndi so yidi bamtaade yo ƴettu demgal wolof gotal ngal jangine fambine wade jartude fawe e demde keddiide de fof bel ngon mi jona hawran ma e ngon mi jona hawran ngobe sabu demgal buran demgal bandu bi maami min to bangi horam jolfo ala dum non dum ngon mi jo kam ne mi andano arde musidde men Samba Djuli sabu kon ko ngendi yanki te kadi heewi ko habani no hal pulare ena wawi non tawa o djumre tan kono kam wana hudu dal nanda fonde wonde sabu enen ala mo ndewa tan hay gor gede men fu ko pat e bangi fofu non e fanni wadde so mi fami mi djuma jolfo ala pullo ala serer ala goddo ala wodi ko leydi leydi non jogi ho demde demde fofu ndendi poti hen en gañani wolof o kono kadi en jabata wolof fofoye do demgal meden gal no en potani jabir demgal min fowe e der demde keddidi ni dum non hadde meden taw waynodirde Hulay Thiune holko mbawda hokkude bandiraabe jion jion so kongul e der pular so kongul ko wite ko pulareje hay so gotum so jimil pular so tindul so dartul ko way wonde fof tan mbadanni ma wod biido holko min holko jogori waynorade min eyo maydi ngu kam ne wayna hewani juddi ni kono mami hal hen tan hayso ko horadde di bal andina tan ko leggal juute maayo fo wattata dum noro yo fulbe timme e koy mun ngamda won ko jigi hatti hay hunde fota heftude dum der ngon kam dum non Hulay Thiune gena jaarama a jaarama bandiraabe teddube hediibe be funnange hirnange rewo e worgo arno waddude mon yewtere nde ko gomu ngotaagu to karallagal ko Abbas Malal Abbas mo ndendori to dogu golle de ko Ibrahim Umar Kane katanti leñol mo Agnam Yereyaabe wonno kodo men hande ko Hulay Thiune mo Agnam siwol jodi toto falnde Dakar dum non bandiraabe teddube yo jam walanen so tawi wali kadi yo dawtu Hulay Thiune jaaraama.